Fi yadi kulli malakin tibqin. Tibq. Hara no woodi no junngo kala malaa'ikankeejo pileete. Fa yatala'la'u qabruhu. Qabru makko on jalba. Wa ataahu Allahu, Allah jonna mo alfu madinatin fil janna. On no koɗooli 1000 ka aljanna ton. Wa zawwajahu, Allahu resinay mo alfa hawra. On no sonnaaɓe 1000. Wa albasahu, Allahu ɓorna mo alfa hillatin, cuɗaareeji 1000. Wa qada lahu, Allahu yoɓana mo alfa haajatin. Haajuuji 1000 yo faalna Allah yoɓana. Fa fil hadisi, no e hadisi ko kadi, rubba rajulin, heewi gorko, yakunu aqan li walidayhi, ka wonayno ƴagganɗo neene makko e ben makko, fi hayatihima, ka fewndo ngurndan maɓɓe, wa yuktabu barran, o winde ɗoftiiɗo neene makko e ben makko, ba'da wafatihima, sey ɓe faati. Lima amilahu anhuma, sabu ko o gollani ɓe kon, mina salihati, e golle moƴƴe, wano janngangol ɓe Alqur'aana, wano hijjanoygol ɓe, wano ittangol ɓe sadaka, wano udditugol lekkol e innde maɓɓe, waɗa ponji e innde maɓɓe, waɗa labtaaneeji e innde maɓɓe. Siga non, wa rubba rajulin, heewi gorko, yakunu barran, o wonno ɗoftiiɗo, fi hayatihima, ka ngurndan neene makko e ben makko. Fa yuktabu ba'da wafatihima, o winde ka ɓaawo faatagol neene e ben makko, aqan, hara ko jagganɗo neene e baaba, mo ɗoftaaki neene e baaba, yo Allah dandan ɗon day. Lahuma li tawanihi fima yanbaghi, sabu weltanagol makko ko haani waɗande neene makko e ben makko. An ya'mala anhuma min al a'mali, ka o waɗana ɓe golle, wa ahammu ma yusda bihi, ko ɓuri moƴƴude e ko neldete, ila al abwayni, neene e baaba, wa ila sa'iri zawil qurba, e ɓattandiraaɓe ɓen, an yu'addi duyunahum, ka o yoɓa ñamaaɗe maɓɓe, wa an yubarri'ahum, ka o danda ɓe, mimma fi zimmatihim, ko wonno e daaɗe maɓɓe. Foti ko hajju, foti ko zakka, foti ko kala man ko wonno e daaɗe maɓɓe. Min huquqillahi, haqqeeji Allah, aw huquqi khalqihi, ma haqqeeji taguuji maɓɓe. Hay manduno ben makko no tooñuno goɗɗo, o yaha kon ɗon, o inna jandi yaafano baaba an, ko ɓe tooñuno ma ko. Ma biro ma no tooñuno goɗɗo, o yaha inna ko yaafi, mi torike ma, yandi yaafano. Hay so addi ɗum ɗon tawi ko ya yoɓu, ko ya yoɓu, fiita fure biro ma on ma baaba maɗa lepte. Fa yajtahid fi an yuaddi alayhim alhajja wa ghayrihi mimma qad fatahum min al-ibadati isti'jaran wa tabarrukan. Foti ko ya yoɓu, ma ko ya waɗu, ko e innde maɗa, ma ɗaɓɓa waɗu ko tawi no ɗuuɗi ndaara so tawi ɓe waɗitata ma, kono haray ko ya hijju. Wa fi sahihi, fillama, an Sadiqi, immorde Imam Jafar Sadiqi, anil Baqir, immorde Imam al-Baqir, an Zainul Abidin, immorde Imam Zainul Abidin, anil Husayn, immorde Imam Husayn, an Ali, an Nabi, immorde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, qala, rubbama yakunu al-mayyitu fi diqin, heewi ko mayɗo wonta e ɓitteende, fa yuwassau alayhi, qabru makko on yaññe, thumma yu'ta wa yuqal, malaykanke ɓen ara ɓe wi'ana mo, innahu khuffifa anka hadha diqu, on innahu khuffifa anka hadha diqu, nde ɓittere qabru nde wonnoɗa e maɗa, a ittanaama, bi salati fulanin akhika, sabu ko goɗɗo goo siɗɗo maɗa juulan ma. On faami? Sabu ko goɗɗo goo siɗɗo maɗa juulan ma, ma sabu goɗɗo janngan ma Alqur'aana, ma sabu goɗɗo ittan ma sadaka, ma sabu goɗɗo goo hajjanoy ma. Fa sa'alahu rawi, landiiɗo on, on non, goɗɗo ya landi Nela, o landi Imam Ja'far Sadiq, hal yajuz an yushraka ithnani min al amwati fi rak'atay salat? O inni, est-ce que hiɗa waawi juulande yimɓe ɗiɗo, mi hawtida e darɗe ɗiɗi, toraare, ɗaɓɓaare, moƴƴude, ka goɗɗo juulana neene mum e ben mum, kala man fure, ɓe honno? Fa ajaba alayhi salam, bala, ɓe maaki ko non. Wa qala alayhi salam, innal mayyita, no mayɗo on, la yafrahu, mo weltora, biddu'a'i lahu, du'a ko o neldete, wal istighfari ko waɗante, ko isinante, kama yafrahu hayyu, wano wuurɗo weltoranta, bil hadiyati, hadiye, tuhda ilayhi, mo neldete, fewndo ko wuuri. Wa qala, yadkhulul mayyitu fi qabrihi, as-salatu was-sawmu wal-hajju was-sadaqa wal-barru wal-birru wad-du'a. Usi goɗɗo fure, kala man ko naatoyay taw ko qabru makko, ko juulana, ko hoorana, ko hajjana, ko ittana sadaka, kala man dewal moƴƴal ngal o waɗana, taway fure on. Qala alayhi salam, wa yuktabu ajruhu lilladhi yaf'alu wa lil mayyit. Waɗɗo ɗum o winnane baraaji ɗin, wa siga ko o okkiɓoya kon. Ko ɗum si tawi ka madhab Ahlul Bayt no woodi ko innete salatul walidayn. Salatul walidayn. Salatul waladi li walidayn. Goɗɗo ko du'a, julde ko goɗɗo juulanta neene muɗum e ben muɗum. Ko ɗum le ko darɗe ɗiɗi wano yewtirɗen non. Ka darnde aranere, so o janngi Fatiha, laawi, o jannga Fatiha laawi 10. O inna rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman dakhala bayti mu'minan yawma yaqumul hisab. Wa fi thaniyati, ka darnde ɗimmere, o waɗa Fatiha laawi 10, o inna rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman dakhala bayti mu'minan wa lil mu'minati wa lil mu'minina wal mu'minat. Si tawi o salmini, o inna laawi 10, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wonno ko weltindotoo fii du'a, ko neɗɗo mo anndaa du'a, ko neɗɗo mo faamaali Alqur'aan, ko on weltindotoo fii du'a. Du'anagol fure, janngangol fure e Alqur'aan, ko anngal huɓɓitagol aqiidatul Qur'aan. Nelaaɗo Alqur'aan on ko honɗum inni? Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabil majid ba'da bismillahir rahmanir rahim. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'a'ukum. Faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizaman. Anndee dey, si wonaa ko wonnoɗon e toraade Allah kon, Allah haajanooka e mooɗon. Faqad kazzabtum, on fenniino. On fennii janngagol Alqur'aana fure. On fennii du'anagol fure. On fennii janngol du'a onno sadaka, onno fure sadaka. On fennii, on fennii, on fennii. Faqad kazzabtum fa yakunu lizaman. Faqad kazzabtum. Fa sawfa yakunu lizaman. On fennii lette ɗen ko ɗi jokkondiray. Goɗɗo ko yo anndu ko honɗum o du'a waɗi. Nelaaɗo Alqur'aana inni, qala ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah inni, noddee lan mi jaabana on. In mi jaabo. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Yimɓe wonɓe e mawnintinore toraare Allah, ɓe toragol Allah, ɓe naata yiite jahannama ko ɓe luttooɓe, yo Allah dande. Hiirinti non hannde, ɓe wonɓe harminde janngangol fure Alqur'aana, waɗangol du'a fure, ko yimɓe harminɓe hay du'agol si juulaama. Hiɗo renti ka juulirde maɓɓe, goɗɗo salminay tun, woni mo bafet, yalta. Ɓe nano harmi won du'agol ba'da salaat. On faami? Si a harmini du'a, Alqur'aana ko honɗum inni? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Alqur'aana ko inni wonnama ko en toro Allah. Ko en toro, o holli en kadi ko honno torirten. Toroten Allah subhanahu wa ta'ala. Ka timmingol, ɓay leere on lanni, en alaa e firude ko jannguɗen kon ɓanngingol. En innay tun, ajaba Allahu du'a Iblisa al-la'in. Allah jaabinani Iblisa o halkisaaɗo, malkisaaɗo. Ar-rajim. Allah jaabinani Iblisa ko Iblisa torii mo. Ka Alqur'aana, idh qala, Iblisa ɓay o yeddi Allah subhanahu wa ta'ala, o mawnintinike. Allah inni jooni yaltu ka aljanna. Ɗo yo toro Allah, yo Allah yaafano mo, o waɗaali ɗum ɗon. Ko honɗum o inni? Qala anzirni ila yawmi yub'athun. O inni nennanan haa ñande ɓe immintinoyte. Qala jooma daal innaka minal munzarin. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. Allah lannotaako fodoore. Allah o inni ud'uni astajib lakum. Toree lan mi jaaboto. Iblisa o tori Allah, yo Allah accu mo haa ñande fof ko maayi. Ko ɗum ɗon o tori Allah. O toraaki yo Allah yaafano mo. Allah jaabinani mo ko o tori kon. Adam, lamma taaba ataaba Allah. Ɓay o ɗaɓɓi tuubuubuyee, Allah jaɓani tuubuubuyee. Ibliisa, o ɗaɓɓi kanko yo Allah accu mo, o ɗaɓɓaali tuubuubuyee. Adama kañum ɗaɓɓi tuubuubuyee, Allah jaabinani ɓe ɗiɗo non. Won tun mo bee maɓɓe ɓe seedi ko ɓe tori kon. Haray ko honɗum wi'uɗon? Si Ibliisa jaabinanaama, ko honɗo Alqur'aana fontoton, toranoɗon fure mooɗon? Fure mooɗon, julɗo, a julɗo, ƴetta konngol Allah, toranoɗaa Allah, toroɗaa konngol Allah, toroɗaa Allah, e nokkuure aaden, e o aaden Allah. Allah yilta ɗum ɗon, Allah o leptire sabu ɗum, Allah leptira fure sabu ɗum ɗon. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. Haray kew wattane yiila jannge, jannge ko ɗum nafa. Haray yo Allah waɗu en من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Yo Allah waɗu en jokkooɓe konngol, ne kettotooɓe ɓuri moƴƴude e konngol, ɓe jokka kadi e ngol konngol, ko ɓe ɓuri nande konngol. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Haray eɗen weltani jamaa on, sinniiɓe ɓe fof maɓɓe. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ɗum noon, haray en weltanike Alhaji Mouhammad Ali Diallo, ɓe tinnike e yewtere maɓɓe nden, ɓe waɗani en ko ɓuri e laaɓude e ko ɓe miijino yewtugol en, mi tanƴini. ɓannginii, feeñii, laaɓi koy. Wa naam. وعندنا أيضا قد وجدنا ضيفا كريما وهو الحاج سانو، الحاج ساني عفوا، وهو من شيوخنا ومن كبارنا، ونشكر حضوره، ونشكر أيضا جميع المحضرين الذين ألقوا كلماتهم هنا أو كلماتهم، ونشكرهم على هذه البيانات وهذه الإيضاحات وهذه المحاضرات، ونشكرهم ونسأل الله أن يجازيهم أحسن الجزاء. Haray en weltanike kala yewtuɓe ɓen ɗo, ɗum ɓay haray ko jon ko yewtuɓe men sakkitoro on ni. En weltanike kadi hoɓɓe men yewtuɓe ɓen, ɗum ko Alhaji Sane. Haray ko ɗo wonɗen e hattude hannde, waɓɓuto on woni 21 heures. Haray jooni ko hikkotoo ɗo ko ɓannugol nafakkaaji ɗin nafoɗen, waawen du'ondirde, inchallah. Nden si tawii hewtii ka du'agol, en wattoyay du'a on e juuɗe Alhaji Sane, ɓe du'ano en ko mawɓe meɗen tedduɓe. Haray kaydi ɗin alaa ko ɗum waɗi. Buy hino haanunoo seenaade, buy hino faalanoo seenaade. Kono rediyooji no woodi hannde nokkeeli fof. Haray buy nodduno waɗi nganto. Ko anndi haray ka ceeɗu ɗo haray ɓe laafi. Ko ilandema waɗooɓe ballon e ilandema ɗum yontere hannde ɗo nganndi ballon fuɗɗoto ko haɗi ronkuɗen waɗude yontere hannde tawɗen. Ɓay hari haaldaama, hay so tawii en pottinaali, so wonaa ɗum haray kadi taw on juutoyay ronke heɓude no waɗiren. Kono alhamdulillahi, ɓay fof enregistrama, haray e daraade ɗo, ndaaren ko honno waawuɗen naforde. Ɓay jonde nde juuti ilande ma 18 heures, haray jamaa on jaaraama, ɓe weltanaama. Yo Allah o winndu baraaji ɗin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. نبينا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وبارك على نبينا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على نبينا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. Inchallah, on va un peu traduire ça en français pour faciliter, donner un peu d'idée à nos parents. Minen fof ko min haala pulaar, mais non, on n'est pas très loin dans le pulaar. Moi, ma grand-mère, c'est haala pulaar. Mais on n'est pas très loin dans le pulaar. Donc, on va dire un petit peu en français pour faciliter toutes les familles ont bien situé la situation. Ce que vous faites ici, c'est très bien. Il faut le continuer. Le dua, celui qui refuse le dua, il faut le dire, "A'udhu billahi min kulli shaytanir rajim." Il faut l'éloigner même de cette personne. Parce que si vous mesurez un petit peu, Arabie Saoudite qui est Saoudite, vous savez que les Saoudiens, les vrais Saoudiens, quand ils décèdent, ils font les 3 jours de dua, ils font les 7 jours, ils font les 40 jours. Moi, je suis toujours là. Je viens d'arriver la semaine passée. Je suis même été invité pour un maire qui est venu ici chez moi. Il était malade, on l'a amené ici. Allah lui donne la santé, mais il vient de décéder. J'étais là-bas. Premier jour, on a fait le dua. Ils sont même ulama, tout dans la maison. On a fait la lecture du Coran. Ils sont lu le Coran, 13 marra, donc 13 fois. Ils ont fini le Coran. Alors, et puis le troisième jour, on a fait la même chose. Et puis le septième jour encore, on a fait la même chose. 40e jour, je ne sais pas encore, peut-être ils vont le faire aussi. Donc, mais quand étrangers, ils font ça simplement, ils montrent les gens comme quoi c'est le bida. Il ne faut pas que nous on suive les. Parce que nous, on a dit vraiment, alhamdulillah, on remercie Allah subhanahu wa ta'ala, il n'y a pas de djihad. C'est pas tant